monsieur Ba Seydou Ba ñeni fuɗɗotode ko men ɓe ñedde meɗen ceerno men ceerno Amadou Ba sandu pulaar jarani commentaire enen fof en jii hanki mbiɗa haalde e Abdoulaye wi kam ceerno Amadou Ba fuɗɗima mbi o fuɗɗima o wi on mi yiɗa daɗede windande mo mbimi an ko on mbiɗa mbiɗa mbi ko fof mi jiɗa daɗede windande eko firti ko eɗen keftini darde nde kadi minen haaloɓe ɗo wiyeteɗo goomu jangde wiyeteɗo teftere pulaar kala hen dariɗo e alluwal janngin so ubbani nema to banggue karalagal janngin ko jungo makko de kay jom ubbani nema to banggue karalagal janngin wawde jannginte noon muula uddaji kono nde o ari nde o arsuto immidi bakkere waɗi o jotti ko nden muho famde karalagal andude ko ɗo woni laawol hakkude woni laawol nanngam ko ni fuɗi waɗede windande ko ni golle mawɗe mbaɗɗon hen karalagal mawgal waɗɗon hen mbiɗa siftora ceerno ceerno mbaɗa jooɗi ɗo wallodirino e makko hay padex nde heblo go waɗete ko kanko ceerajo sorino ɗum ha Tamba kanko nelno sori ha Tamba ɗum golla golle fayidini ɗum woni ko yintini ko yahata ɗo ko e on saaha kadi musɗo mettuɗo sabu wona yimɓe fof faami alhaali o saaha te on ɗi mbara muɓolel ndendata nokkubaji gara carkiti ɗum caaka ɗum kamɓe min cuusnori noon hankkadi kala ɗo ara so tawi goto e maɓɓe yiyama hankkadi haala gokka ala ɗon ndege firti kamɓe towi ko yahata ɗo ko fof ko awa ɗo fuɗɗi ɗo ko kala mettiɗe hen mbi ha ko barke Allah e barke maɓɓe kamɓe seere men ɓe ñaago Allah yo juutno gurnan ɗam ɓoya wonde yeeso men en jetti kanko Seydou Ba noon jettiten ceerno Amadou Ba sandu bola ha e amak enen ne ala ko joguiɗen sowona wiɗen ɓe jarama yo Allah juutno gurnan no guirlojiɗen to banggue almuɓe tawnoɓe heblo hayso tawi no ceerno Amadou wi hekkini ɓetoji ndewaka kono noon ƴiɓiɗen tan koye pellital jomumen wadde façuji yimmo e nokkuji goɗɗuɗi woppude haaji men somi jogui wayno gueɗe ne jogui santeji ɗiɗi tati aɗa woppi ɗi fof ngara ndewirɗa heɓlo guila fuɗɗode ha gasa hayso a famani he batte ene letti e wiyede jarama ɗum woni bawuji mbaɗnoɗi hanki hande on eɗen dutten teddugal seeɗa men ɓe min ngala kalis komin dokki on komin mbawi no ɗiriji kam ono sifoni hakkude mon e fedde andudema e goomu jangde wonde min teskima ko mbaɗɗon min ko famɗani an non woni kanko ceerno Seydou o noon kanko ceerno Amadou Baro noonne ceerno Amadou Baro mbindi ceerno Amadou Ba sandu pulaar e o ceerno Jalal Dine ceerno Amadou Kane so Allah yimɓe fof kamɓe fof kadi ma ɗum ko taw kamɓe jettiɗo joni lahal manda ko ɓuural lañal hote e ceenoɗo eyi poɓo e gamo fof wimon yangue walla kanko woni goomu jangde woni jaati e ɓori fof kanko jeeti minen ko banggue amen Allahumma salli ala sayyidina jarama sa salmini bandiraɓe eɗen jumnata on fewi enen fof e ɗemgal gotal ɗum haade ɗemgal jettugol kadi feññinde tesukaji men en jafni seere meɗen ceerno ƴettude konngol saɗa wiide waɗa hunde ne jogui asli ko ɗum waɗi kala ɗo tolnama a yiyat asli hi no siftire asli hi namgo ceerno fulamne hatta fulamne janggueteno ko miijoteno hende gila Égypte Misra haali ko heewi ne wattane hen kono dañde hono ndaani eɗen mbawi famama ɗum ɗo ndeɗo gono wittama ceerno sabu nde jawno Amadou Hampâné Bâ ko alɗani jurnade ɗum ko mboɗo jogui janggol mboɗo jogui ko jangde ceerno so wi mboɗo jogui janggol tan ko julɗo fof siyama dentanke so wi mboɗo jogui ko jangguede ko l'islam e développement eɗen gandi ceerno men ceerno Mouhamadou Siraji Sall Matam meeɗi tawtorede yewtere wotere o waɗa o wi ceerno reggini ko lowuji ɗiɗi kanko ko jiɗɗo leñol ngol no fewi kanko ceerno Siraji Sall nane taarih makko ko heewi jangganno ko Égypte waɗi ko heewi leñol o wi ceerno radiallahu taala ko lowuji ɗiɗi o reggini l'islam e leñol ngol l'islam e leñol ngol ɗum waɗi saaha fof waɗa battinan feeñde e ko ina fammine ɗum ande ene jungo ɓeɗo seerende e gardugol ceerno Jalal ɓe mballa en eno jangguiniro eɗen ha eno kaldeɗe ɗo radio ji ha e goɗɗum e goɗɗum wono ƴiƴe gonɗen ɗo ko heblede hebto karallagal janggi ko
ko en nawde goɗɗum ay ngalɗo karallaagal jangel ko ngam min kuutori e médiaji haa kala ɗo jayniyan ko ɓe nari min darden ɗum sabu jayniyanke e janginowo ko méthode goto fuɗɗoto fannu goto heblude windande ko noon keblirta hawa goto ɗuma testoɗo ngawi sénégal kala correspondant radio walla télé mo nanɗo sa ruttima e makko ko enseignant on jangino ɓaade kay wona rewɓe école haji testi tan kay ko wonɓe correspondant ji sa abdimama tan radio ji he bobo gueɗi hen woɓɓe testoɓe a tawat ɗum wonno ko jangguinowo wadde goɗɗo jangguingol pulaar ko keblaniɗo ko ene yaaji ene rutto hay ɓesguma holno mbaɗirta organisé leydi wondirta e rewɓe wona wasanaɗawa ɗum mi hewani tawde woɓe huɗuɓe jangguino pulaar ko hakkude maɓɓe e rewɓe maɓɓe ɓesguji maɓɓe walla e sariyaji mi heɓani yiide e wawi tan ko suguwa ɗon kadi ɓeɗe anndi on expérience hen yettoɗe woni allah wona hikkude foti yalla suuga wadde minen min jeehi fo amin jarde ɗum no neɗɗo métier mi wiɗum emprunté mbaɗaɗe cours mbaɗa théorie e pratique wona wasanaɗan kadi ko emprunté woni ceeɗu yaɓe ɗitat min jaɓɓita kamɓe jiɗiɗo métier min saade ko ren mbiya waɗum ɗo ko yaasi ko asliti ko seeɗa jiɗo 1950 ko haali wiyama dompare ɗum woni e yaade saha fo nde ƴetti ɗen allah noon kadi ɗum ko ɓeɗo tangal goto ne windi hen caggal seeɗa o bahaji yen ceerno kanko kawide allah mo allah hokkimo kanko meƴƴata mo golle woni kala nde windiɗo golle mo a tawat battinani kadi ala ko golli manci fof kadi ɓeɗo defte joni koye mofti jaaɗa goɗɗum so tawi yimɓe garano fittidinɗuɗa e wittude arde maɓɓe wittude kewɗe ma en taw ko donc o haalani e mejani hay hankini ko dañi ko kadi jittiɗo allah wona hunde welde ko noon allah waɗi min salama ɗumɓe pulaar yimɓe goyi ɗum heewi ha baŋnge métier ɗo goɗɗum goɗɗum gollima ko neɗɗo ko gonɗo golle bawɗo kadi rewidade goɗɗo ha jon ko wiide sibri wona hunde welde allah nokkima ceerno jalal din noon kanko ceerno alhamdulillahi no jiiɗɗemo ni en noon tan gueɗe mo neɗɗo mo ganduɗa ɗum mbawi wonde duuɓi temedere ɗum mbawa janggude ko han famma weeɓade ko so yiɗi famde mo tan eko famde ceerno e jaɓɓal mum ma faam ko heewi ko responsabilité mawɗo wona meɗe ceerno en tottiɓe golle ko diine woni ɗo ceerno haalino en ɗum o wiide pulaar fuɗɗoroɓe nanguirno kono gajani ni noɗoɗi sabu mataw ko timdi e daaɗe cifti e jimre e gamɓe karoy gajani ala ɗin ɗum ɗo ko diine ɗum saha koɗe ɓeɗo seeɗi ndeɗo nunne kadi ceerno ba haali joni kamɓe woni taaligue en koɓe ɓe mbawi teskade heeɓine ke yiɗi ɗo ndeɗon nunne min jimmi e mayre woni kono won daawal ngal ñamata ɗen e ngal juuɗe dawa bongal naam yimɓe ɗum haqqilla koɓe maafo noon goɗɗo yaade jangde koɓe maafo kono haqqillam jangdi won daawal ngal ñahamɗen ngal ari ɗo ngal jooɗi eɗen foti yaade daawal gongal ɗeɗo maale ɗo ɗum golli ko gollaɗo ko ko jogol kabito ɗo wawi tawa 2023 wadde ɗen ñaguitata yo maɗe yo allah moƴƴa timmina en e ɗiɗo jetto faade e gila ko immori ɗo ila tan jalaɗo e kanko ceerno makko ɓeɗo yimtiɗon ɓe golliri ndeɗo tagande maɗum no innete ndeɗo tagande wiyetede duuɓi jeegom no ɓe golliri ɗum ni wona hunde welde ha ɗum heddi ko ɗum jebbine renndo ngo ko enen allah teddiniri yo jettinu renndo ngo kono kadi ko dongal ngal allah woniri yettinde renndo nden goto e men ɓoyno am ni hayso wonno huutorto e programme par ce que en jiiɗo heewɓe jarama mbajo ɗumɗo heewɓe saɗa haali ɗo heewɓe hewɓe ne ganduɗa ɗo kañumen jangguini e projet jangguini programme kewɗi taw programme kono ko nande am joni yaade duɗal tan hacce karal ɓe jangguini ɗum ko aɗa waɗa hen tan yidde ma kono jangde ko programme non wiyete jangde programme hande eɗen jogui programme lelnaɗo mo ganduɗa han kadi ko hen tombotoɗen hen ammuɓe tomboto hen ɓetoji ɗi fawto wadde golle men e yetto emin ñaagui noon mbason oppidde hen minen tan ɗiɗo wiide onon goni hooreɓe mataw hooreɓe ko teddungal surtout mbaɗo no saɗani ne saɓorimi saabu allah ɗo rokki min hayɗo darima ɗo joni wawa juutde to banggue probléme cellal balɗe e wonde neɗɗo goto e golle mum on jiiya mbeɗe tarda no feewi haqqille men hen ko mawɗum kono mi jogui charge kewɗo mi ala ngal sellal koye balɗe ceerno sukkandu
waɗi hitaande wootere min jimmi ustude fof juɓɓinde golle ɗe fof kono nde ceerno haalnan ɗum de kalannoɗo ceerno huccire makko tan nde haa ɗum tan ceerno yejjitinam wi kam hol sababu ma kulmini min hoota hol sababu tan mbimi maɗo ko heewrede ceerno deɗɗi o yalwoo gila nden noon hay ko poɗno ustude goɗɗo hiɗe artede ɗon sabu way kono an hay soko an immino tan namni hen hoore ma cikkata ko an tan immino namni hoore ma dagi annda ka namnode te aɗa rewita wadde wona mi welama tan naati welama aussi kono ko heewi hen ko joni hen ko heewi ko jaɓana min ngal hay ɗum ɗo kala ñalawma ba kala heɓɓel weɗɗo sa haala kam mi yiɗa yaade ɗon te haɗi yaade ronde nde weli hen par ce que min hoorema baamu fof perde ko ɓuuri kala ɗo darimi hen so findirima tan seeɗa mum ɓe yeeti ɗo wayen ko mbaɗa reedi tan seeɗa mum Moussa Cissé donc ne wela ni neɗɗo yaha ɓe mbi tawatongal moƴata yaade kala ko joli jaha so sahaji hattamo walla gootamo min ñaami hen ɗo kono so Allah jaɓi kala ko foti waɗede hen enen fof ma en daroto sabu Pulaar wi so jubbol lamminima nde fiɗɗa fof ujene minen de mi anda on no mbiyeten kono minen inde amen ɗimmen ɓe mbiyeten Pulaar yonkoɓe nodditte ɓe gastitine Pulaar mi jettiɗuma hay sino adan ɗo ko mum wonno ko toañen ɗi kono ngol ɓeydi wallude Pulaar o ɗo walli min e janngude seeɗa e français kanko walli min e janngude informatique omo duusi min e métier e radio ji ɗi e fofof e geɗe mbaɗe ɗagi sa heɓi ɗum ɗo ko seeɗa jannguɗa hen somi waalano mbaɗano ceerno Amadou Ba Sande Pulaar somi waalano walla mi waalano Abdoulaye Diop sa ni ndar Abdoulaye Diop minen mbaɗɗano émission tabi mbijo min somi waalano Abdoulaye Diop ni ko jogui e hoore non ministre gonani so jogui engagement ɗi tuusal ko gandal ngal ala wadde Allah rokki en e waade noon seeɗa mo joguiɗen on jiiɗo résultat ji waɗen ɓeydo noon inchallahu taala no saade wirini noon enen ɓeeɗo tawɗen koɓe ceedanama ha gasi heddi ko enenne eɗen ɓeyda hen mataw faɗa ɓeyda darde soto ustataɗo sen jekki yeɗi fuɗɗinima oɗon baba o no nanguiɗen ceerno Boɗo ceerno Jalal ni ko noon nanguirɗen ɓe o ko nderenajo kala mbiyaɗo nderenani koye chef de jean kala mbiyaɗo ko nderenani koye ceerno jean mawdi tannu walla wona ɓiɗɗo gaga gandal jam wadde koye gowɗe seeɗen men ƴefti hen kadi ko janino wona maire ministre waɗanima affectation yo affaire mbebbaga frontiére ga kali fof wonko saabi ko mbawka makko e hattan makko compétence makko dañƴen ko tiiɗi alawde arani o ittude sénéfa rokkamo taw sénéfa Pulaar o heeɓi sénéfa o keeɗu kono kadi so ari wiyama ngal ɗo madinaɓe beltanimamo kolleri keftini darde makko ɓeydo weldemo so yeehi toon kampane so yeehi toon to ɓe woni to omo weltoro eyi yettere ceerno men Ceerno Baro golle ɗe ɓe mbaɗi ɗe en ɓe ari seedanade ɓe ko ceerno so min jeehi to ceerno e sahaji meɗen mottani min jejjita noddude won woɓɓe ceerno waɗat min lemon so yi goto noon ala ɗum wiya nodde nde ceerno Baro nodde ɓe ceerno adi seedanade ɓe golle ɗe mbaɗat ɓe charge moɓe jogui e ballede enen sen jitti hunde en pawe juuɗe mabɓe ɓe bentoro ko immori e men nden hiɗani minen janggina duɗal Nasrullahi dan serama biso yaafo min miijo hokko min ɓuri waɗan ceerno Jalal miiji ha min tan ha ɓoyi mbi ɗuɗannemo kaye seeɗa fa teskade duɗal ngal waɗa noon ko yiɗi galle makko kono ko yeeso paaɗen so en dokkoyama no jiɗirren ni maɓe guinnira université maɓe guinnira laabi e fofof inchallahu taala woɗi pawene jooɗi mabɓe ngam weltindeɓe holludeɓe en beltima ceerno Amadou Ba Sande Pulaar ko haali ko ay ɗum ɗo tan andu ɗum siftore ɗum koye waasi ummude nden par ce que mawno deɗɗi ɗum ne wawi taw minen kaala ñande fof silfu kaalowo e radio yimɓe fof keɗima ne wawi taw ɗo diwa ñande fof walla ɗo moñña ñande fof taari walla fof kono deƴƴuɓe ɓe koye mabɓe ko heewi yisse sabu wonko deƴƴiniɓe ɗon mbiyeɗo haalande tan moƴƴe ɗe jaggi tan rewi gaade e teddindeɓe ɗeɓe e jaɗama en jetti Amara noon mi yimɓe Amara jiɗɗo jangde noon ene jeeya ko ɓeydi ko kanko min golliɗani ko mbaɗi hay min ɓuuri gollide courage ɗum oɗo yiɗama o ko katante mawɗo courage uji gonno min jaani e nokkuji kewɗi gila Daga ko cukalel laaɓa juuɗo jaadima ko nokkuji kewɗi en jiɗama on jogui fannuji goɗɗi hande arno he ɗuɗe he omo ƴewtade yimɓe ko animateur mawɗo so ari duɗal taw duɗalnoma fof e dow omona wiide yo ar ɓe arta lawol ɗum duɗe ɗe fof yurlima no wiyanno
leydi so ari o yaltinde ɗe jiiɗa e jokkude ɗi dari ɓe darɗe no mbiɗen hay kadi ko Allah ɗum wawi yaltude Allah jiɗalew jiyaɗo Allah goto wonno o yo men Allah wanno yimɓe ne gandi ko heɓa gandi o wi Allah nde wanno ko nun kala mo jogorani yebdo jaɓata golle jaɓata tampa woɗi kala mo jiɗan tampana Allah yo yettu Allah woni kono nde won jobduɗi Allah muuyi yebdema ɗum waɗi o amata o yata sacagal o yurnita o waɗata waɗi dariɓe ɗiɗon juɓɓudi ndi sembe o gila e saare feɗɗande ni feɗe jokkeren ɗam leegal leere wuro ngol dentanngal fof dari ɓen fof yo Allah yettu moƴƴere kadi pertata sabu gollani ko gandal enen fof eɗen nana ko Allah haali e gandal ko nasa sallam haali e gandal ko ceerno radiallahu taala haali e gandal te ɗum ɗo koye anni e ceerno watte ɗum waɗi fof mbiya jarama oɗo jalloɗo jaafo lullu nde kala ko waɗi hen tugge walla sagge sikki minen jari waraɓe wiyede ko oɗon gardi ɓe gandon gardigol ngol ko teddugal tan minen ñande wiyetengol amoni hoorede ɗum jangde hay hande so ɓurmi saɓorde hen to banggue hayso banggue humpito hayso wona banggue gandal ñande wiyete amoni hoorede ɗum jangde nden hay darde ɗamɗa jangde ayi donc ko teddugal ngal min mbiya on yo Allah ɓeyda ɗon teddugal ko teddinɗo min ko wonɓe caggaɓe daɓɓe min tan ɓurɓe min peewa ɓurɓe min pellita ɓurɓe min yimɓe tan tonton ko teddugal onon mi Allah yoɓon teddugal ngal teddugal ngal fof noon enen fof koye teddugal seeɗa ɓeene nokkuɗe enen kutoro yo Allah hokken moƴƴinde noon e fewnude so a rokkama teddugal moƴƴine fewnude yimɓe jaafa ɗum so haala jogui ñawat tan eɗen belti tan en belti ha kasa yo ɗum ɗo ko waɗa ɗo ko yo Allah waɗ hen barke yo Allah tabiti waɗan men ɗum ɓe yo Allah yeɓɓe moƴƴere yo Allah kadi yeɓɓe moƴƴere rewɓe ɓe sakkitono ɗon jaafa kamɓene ko Allah rokkiɓe teddugal ngal no wonɓe jangguinirta noon rewɓe jangguinirta rewɓe heɓɓe no ponno tawde Allah walli kamɓe ɓeɗo kamɓe Allah yiɗi tawde kamɓe ɓe jarama mbiɗo ɓe tinno ganda goto wiya Modibo Diarra ganda kettinaɗo e Afrique walla e aduna he ɗum sa jangguini gorko a jangguini neɗɗo goto ɗum sa jangguini debbo a jangguini société donc oɗon on jangguinanta duɗe ɗo jangguinanta galleji ɗo e fof ɗum waɗi min beltori sono ko worɓe tan tan jangguino ma duɗe ɗe dañi yeela walla ɗe dañi bela mbiyete kono Allah walli kadi rewɓe hay soto tama nani hen mbiɗen gandi kadi galleji ɗi kadi dañiri hen assalamu aleykum wa rahmatullahi non ko haalde ko ko haala yettude Allah min mbiya ɗeɗo golle fodde ko waɗa ɗo ko en jetti hen Allah no fewi enen ngol ɗo lawol mbiyeɗen ke janggoɓe fodde ko taweɗen hen ko en ɓeyditorima hen no fewi kadi en jii nafoore muɗum no fewi ko jinnoɗen hirdinde hen ko fof kadi eɗen ɗamini famama caggal nde ceernajo addani en tuubnorde ko ɓoyɗen fadde o holli en kadi holno tuubnorde nde hutorte nder bindande gonɗe hen hono ceerno Amadou Ba e ceerno Seydou Ba tengtinen en e nder fannuji goɗɗi ɗi ko jiida e diine mo ceerno woni hollude en o ɗum fof ko holluɗen holko soomi e nder deftere tuubnorde enen teskuye men ɓurno wonde tan ko yimɓe paam jangde pular nde ne waɗi ko jangge tigui rigui ha tengti e fannuji ɗiɗo enen ngol ɗo lawol kam ala ko ganduɗen ni kono so wonko mbawɗen wadde ko ñamade wonata ngol ɗo jantuɗen tan ke janggoɓe kono enen hirjino men ɓurno wonde tan ko yimɓe paam tigui rigui surtout e jangguinoɓe wonde fannuɗen ngal o ene waɗi ko jangge ha heewi caggal nde cellinɗa tarma mbawɗa taw reguigo mbawɗa windude bindol ma ha sella e nder fannu haala he ne woodi ko janguete hen ganduɗa ko defte enen ko ɗon tan hirjino men ɓurno wonde fannu celluka ka
caggal nde kan joofi kadi won fannu goɗɗo mo ganduɗa ene dow muɗum dow celluka o wonde ke fannu haala he wonno etade tan yimɓe paamɗum mbawa huccinde toon wittoji mum e ɗum ne kadi eɗen ɗani wonko faama hen so Allah jaɓi e nder hebloji men paaɗi caggal nde paamɗen celluka garɗen hen haaɗo han kadi eɗen mbiya Amadou Ba en yoɓe tacciɗen nahni kadi no maayo wongo ngo gon kadi ganduɗa ene yaaji gasata hewɓe men nan ɗo no kuutoro jime woɓɓe ko yimoɓe woɓɓe ko ene kuñi jime kono ko so tawi a faami nden lowre tigui rigui mbawata dañde dakmo tigui rigui coniɗo jime he sabu ko nden mbawata faccirde ɗum hono faccirde ɗo ɗum ɗo ko ɓeyde ɗum ɗo ko ɗaɗo ɗum ɗo ko mbaka ko nden kadi mbawata faccirde haala ka holko woni hen sifa holko hen luɓa holko woni hen e gueɗe e gueɗe ɗum ne kadi ene wawi hankkadi ɓeyde gaari ha ɗo ɗum yantoya e fannuji men garuji enen foof eɗen tigui ɗum e maɓɓe e ceen Jalal noon en mbawa timminde jettormakko ene wayno enen ɓeeɗo ko karalle tan wonɓe o fuɗɗori noon hande o man e ɓeeɗo ene wayno ko waɗete ɗo ko fof minen ke amen fuɗɗino ɗum komin dañi hen ko fof ke makko min dañi ɗum gilla min tawiɓe Fass miɗen hen e goni hirjino no wondiri e meɗen hande ni ko noon o wondirno e amen to banggue janggingol e banggue hirjingol kala komin dañi ɗo komin janggi minen ke makko min janggi ala goɗɗo baɗaɗo min celluka walla fannuji kalɗe wittoji kulɗuɗu men hen lawol ke makko min kiɓi hen fof ke makko min witti ɗum nden so yehino ha min janggi ha jamma ha min gayni darsuji amin ɗi min janggal men tenne deftere gollal nde min gaddanno min jangga ɗum no min jangguirta deftere nde min kuɓɓa lampa oɗo tara ha juuta totta goɗɗo tara kala ko famani hen o rutto fammina min min mbaɗe e carnet defte kewɗe ko noon banggue gollal he mi ganduɗa taw en fiiɗi ko noon min jangguiri yantude e gueɗe kewɗe hirjinoji kadi ko mataw ko ari saaha tan woodi amin juntiɓe naati e fannuji goɗɗi kono kam hirjino ngo kala saaha en jiino waɗiri en hen tette ha yettiɗo e ballal makko ɗum waɗi en ceerata e yettudemo ganden kadi no mbinɗen ni ko golla ko foof Allah walli en hankkadi pelle ɗe en jii juɓɓudi ndi fuɗɗima immade wona to banggue goomu jonde to e fedde andu diina ma fuɗɗima tafade e sifa no pelle joguiɗe juɓɓuɗɗe no jarata te kadi alay saago ɗon ko ma jettuɗen ɗon tan ne mbawen yettinde fandar nde kono e yiyande men en jii nden darde fuɗɗima feñde e nder pelle he jeti ha joni en ɓeydima ɗaminade wonde ko faya to koko no yarata ni jaɓɓal ngal eɗen kettini ɗum no fewi ɓeyden tinnane e tinnade tan won wasiya men e kadi wadde ɗum pratique e nder duuɗe he holno taƴirten jaɓɓo golle hitande e lewru ha jomiraɓe fawade e tuubnorde nden yimɓe so jalti gila e oɗo heɓɗo minen kam saaha foof ɓerɗe ɗe de kam ina gondi e mum hay sinno jaahiɗi wonko manquine toon kono ɓerɗe ɗe meeɗa sertude e mum wona wonɓe wona wonɓe toon sinno ko sago amen kala saaha taw ko enen gondi enen dardoto kadi ko noon min miijori ko ɗum woni e ɓerɗe amen ɗum yaltani ɓerɗe amen hay saaha goto ko alhaaliji ɗi tan no kalirɗon ɗo ni ɗum waɗi hay ko jiiya toon baston yiide men hen ko gandum kam ɓerɗe ɗe eno gondini on no fewi min yaade moɗon golle Allah jarama on jarama min jetti bandiraɓe fof jaafoɗon noon haalaji ɗo yimi so en naari e ɗeɗo gueɗe hay sinno ɗum en hujji e men tan en naɓata andude ko kalten ɗum waɗi eɗen ɗumto hen allo aseɓe kono yettoon kadi mboɗo yetta ceernajo no feewi ceerno Jalali e kadi mboɗo yetta Madina eyyi hoyɓe tigui min garmi ko waɗande Madina mais en réalité ko ñamade armi yobde min ko Madina waɗanimi ko mi wawa ɗum yobde Madina wonano somi wonano almuɗo
ceerno hannde mi yettotako ɗo jangdam e kadi heewi ko mbanmi réalisé adunam ko almuda ko hokkimi ɗum avant wona almudo ko traitant gonmi cukalel puɗɗimi adda ɗo somi sittori almuɗo garɗumi hakkillam ko 2005 eyyi gila nden noon haɗemi arde wonno mbanomi nde garmi ne kadi garmi madina kadi après wonno mbami kadi woni résultat kadi jattuɗe hen e banggue jangdam e kadi wondemi e neɗɗagam quoi ɗum tawi ko nde garmi ɗo nde boɗo haɓuno madina wona pour akde pour waɗande madina non non pour yidde yomɓe ñamande nde ganduɗa boɗo anni waɗo yom ko ɗum rek andimi ɗo mais wona haydara eyyi boɗo yetto no fewi eyyi yetto kala garɗo boɗo yetta ɗum kadi boɗo yetta ceernayo no fewi eyyi par ce que wawa yobde madina wawa yobde ceerno wawa kadi yobde onon kadi wonɓe ɗo madina wawa yobde ɗo hay goto vraiment on jarama jarama fewi joni mataw kuccan hen ko rokkirgol seeɗan famuji ɗi eɗen gandi hebluɓe en ɓe wonande ɓellede eɗe mbaɗaniɓe seeɗan famuji wonande darde mabɓe e fannu janngingol ha tengti hebluɓe ɓe jannginoɓe jogorɓe yaade won ha Fouta jogorɓe heddade ɗo e saare men menima gunaɓe wata ɗen ɓe ganduɗa ko kamɓe nayo ɓe ganduɗa wono ceerno men ceerno Amadou Ba Sanda Pula wondude kanko ceerno Saydou Ba wonde kanko ceerno Jalaluddin wonde ceerno Baraba ko ɓeɗo dokkuɗen seeɗan famuji gam yuɓtinde darde mumen e wonde koɓe dokki en ko won faamu mawɗo keɓiɗi hen ɗum noon jetta Allah no fewi no jetta ɗum noon addani pelleɗeji yaltinde ɗiɗo seeɗan famuji gam ruttudeɓe teddugal eɗen gandi kam darde mabɓe seeɗan famuji ɗi mbawa hollirde darde mabɓe nde tolno kono noon ko yidde nde hollirde ɓerɗe meɗen ɗe ene beela koɓe darani en ko e koɓe dokki en ko kadi ene nafi en tigui tigui ko ɗum woni sababu muɗum wadde seeɗan famuji ɗum noon ceerno Amadou Ba rokkat ɗum ko ceerno Amadou Dia kañum rokkatamo seeɗan faamu makko ɗum noon ko joni kanko ceerno Amadou Ba Sanda Pula wara rokke seeɗan faamu jabare jam so ɓeɗi ɗon faalen koye jangguinowo ngala hono Saydou Ba tawi rokkatamo seeɗan faamu ngu ko musidɗo men Abdourahmane Diallo e so ɓenni ɗon faalen koye ceerno Barba tawi rokkatamo seeɗan faamu ngu ko Mamoudou Diallo ha toon to leydi Mali ɗiɗi so ɓenni ɗon garteten koye seeɗan faamu ceerno Mamoudou Jalaluddin tawi ene jaɓanamo ceerno Ibrahima Aji tawi tottotamo seeɗan faamu ngu ko Siraji Kane maro ko ɗo mano no jogori ɓuddude golle meɗen en beltima no fewi en jaari foof en eɗen ñaago Allah tan nde Allah hokkata en wawde tawtorede laabi limti wona ɗiɗo hebloji nde tawno eɗen gandi koɗi nafoore mere meɗen yo Allah hokku en kadi nawa en hono musidɗo maynajo o arti ɗo ni tawa en nawa en ɗo ha Mali ɓenna ha yettoro noon huftidine Afrique Allah waɗan en jaam on jarama machallah
Basmi wot non ko heblo fedde andu diina ma e gomo jangama ko nassa man no heblo ko defande sappo timmedo jam e cedal dal non ji machallah bandiraɓe nder tim machallah e machine kan wori barka Allah ñamade jem waɗen abonné waɗen partagé kala e saaha wasiyaji mon emin cohli noddon min e 78 119 065 o woni mon WhatsApp wasiyaji mon e golle ɗe inchallahu mawla Allah jarama on jarama